أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك أن تجعل علمنا حجة لنا لا علينا، ونسألك اللهم أن ترزقنا الإخلاص في القول والعمل. اللهم إنا نسألك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا وقائدنا إلى رضوانك وإلى جنتك جنة الخلود. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, Allah joomiraawo seniiɗo toowuɗo mawɗo haanaaɗo yetteede. Eɗen jarna mo kanko Allah, weltanoo mo e dow neemaaji makko e ɓure makko e hoore meɗen. Eɗen seedoo ko kanko tun Allah woni ko haanaa reweede ko goonga. Eɗen seedoo Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko jiyaaɗo Allah, nulaaɗo makko. En toro Allah e juula e maɓɓe, juula e ɓeynguure maɓɓe nden fow, juula e sahaabaaɓe ɓen fow. Yo Allah juulu e kala wiwtirɗo ɓaawo maɓɓe, ñentini sunna maɓɓe on, jokki batteeji maɓɓe ɗin ila yawmi ddin. Allahumma amin. Musidɓe tedduɓe, en jokkito darsu meɗen on ka tafsir e Suratul An'am. Joomiraawo seniiɗo toowuɗo on, himo soggani en ɗo aayeeje jokkondirɗe, himo holla en e nder ɗen yoga e golleeji makko hawniiɗi, mawnuɗi, tedduɗi, hittuɗi, tindinayɗi yaajugol ganndal makko kanko Allah, tindinayɗi tiiɗugol yurmeende makko, yaajugol yurmeende makko, tiiɗinayɗi mawnugol kattane makko kanko subhanahu wa ta'ala, tindinayɗi denndanangal sifaaji makko labaaɗi, toowuɗi, mawnuɗi, ɗi kala jon hakkil hino rewra e muɗum waawa yi'ugol wondema o siforɗo ni ɗi sifaaji ɗo, o wawɗo waɗugol ɗi golleeji ɗi o jantani en ɗo, o ɗo ko kanko tun handi e waɗaneede ko wiyetee kon dewal. Sabu o ɗo ko kanko woni ko tagi kala huunde. Nde tawnoo noon himo hertori tawgol kala huunde, ne'a kala huunde, e tawi ko kanko tun woni ko haana waɗaneede dewal. Sabu kala goɗɗum goo ko rewa hara wonaa kanko, haray ko o tagi rewaama. Si ko o tagi rewaama, haray ko o tagi fonnaama e makko kanko taguɗo on. Tawi noon hakkille ɗen waawataa jaɓude wondema taguɗo e tagaaɗo on yo fotu. Nde tawnoo noon ko noon woniri ka haqqillaaji selluɗi, ka haqqillaaji hisuɗi, haqqillaaji ɓooriiɗi mawnintinaare, haqqillaaji ɓooriiɗi majjere, e tawi sirkanooɓe Allah ɓen kañum wonaa noon woni ko sifori. Kamɓe ko wiyetee ganndal kon, ko wiyetee goonga kon, ko wiyetee kon jebbilaare, ɗum hiɓe woɗɗitii ɗum, ko ɗum woni gaño maɓɓe on. Nde tawnoo ko noon ɓe woniri, ɓe ƴetti yoga e ko Allah tagi, ɓe waɗi yeruujum wonande Allah, ɓe waɗani ɗum dewal, ɓe mawnini ɗum, wano ɓe waɗiranta noon Allah dewal, wano ɓe mawniniri noon Allah subhanahu wa ta'ala. Tawi o fiyaake maɓɓe ɗo hino hawni. Allah wi'i, "Wa ja'alu," ɓe waɗi, "lillahi," wonande Allah, "shuraka'a," kafidiɓɓe. Ɓaawo Allah jantanaade ɓe ɗee golle makko ɗo, o holli ɓe haqiiqa ɗum ɗo, heerorgol mo waɗugol ɗee golle ɗo kanko tun, e hoore ɗum fow, ɓe jebbilanaaki goonga kan. Ɓe yilti, ɓe iwi e meere mo ɓe woni e muɗum on, ɓe arti e sawaaba on. Bal ɓe heddi ɗon, ɓe feŋi e shirk on, ɓe fiɓi ɗon. Allah wi, "Wa ja'alu lillahi," ɓe waɗani Allah, "shuraka'a," kafidiɓɓe, yeruuɓe, hawtidaaɓe, fotorooɓe, nanndooɓe. Hay non Allah o alaa nanndo, o alaa yeru, o alaa fotoro, o alaa hawtidaaɗo. Kanko ko o bajjo seniiɗo, o gooto e denndaangal alhaaliiji makko ɗin. Ɓen kafidiiɓe ɓe waɗani Allah, Allah wi aljinna, ɗulle ko e jinnaaji ɗin. Ɓe waɗani Allah kafidiiɓe e jinnaaji ɗin. Ɗin jinnaaji, hombo woni ko tagi ɗin? Ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓe majjanooka ɗum kadi, hiɓe anndi. Kono e hoore anndugol ɓe ɗum wondema ko Allah tagi ɓe, tagi jinna, tagi denndaangal tagoore woodaa nden, ɓe waɗani Allah kafidiiɓe e ɗin jinnaaji. Wa khalaqahum, tawi non ko kanko Allah, e hoore hiɓe anndi ko kanko Allah woni ko tagi ɗin jinnaaji ɗi woni rewde. Ma e hoore hiɓe anndi ko kanko Allah woni ko tagi ɓe, kamɓe wonaa jinna, naa Allah wondude e jinna, wonaa jinnaaji ɗin. Ko Allah tun ko tagi ɓe. Tagi kañum jinnaaji ɗi ɓe ƴetti ɗin, ɓe waɗi yeru wonande Allah subhanahu wa ta'ala. Haɗaali ɗon. Wa kharaqu lahu, ɓe waɗani mo e hoore fenugol e fefindoo e sincugol ko aldaa e dalil, banatin, banina, ɓiɓɓe worɓe, wa banatin, e ɓiɓɓe rewɓe. Ɓe wi Allah no mari ɓiɓɓe, woɓɓe ko worɓe, woɓɓe ko rewɓe. Masihiyuna en, chrétien ɓe ɓen, ɓe wi Isa ko ɓiɗɗo Allah, on ko gorko. Yahuud wi Usayr ko ɓiɗɗo Allah, on ko gorko. Mushrikina en wi malaykaaɓe ɓen ko ɓiɓɓe Allah rewɓe. Ɓe waɗani Allah ɓiɓɓe worɓe e rewɓe. Bi ghayri ilm, ko aldaa e ganndal. Ɓe egga ɗum e annabaajo, ɓe itta ɗum e deftere, ɗum hay e nokku alaa ka ɓe tippi. Si wonaa tun wowlugol ko faalaa, jokkugol ko seytaan woni ɗum e fitande. Tawi non Allah ko o hisuɗo, ko o ɓooriiɗo, ko o woɗɗitiiɗo kanko Allah, ko o laaɓuɗo, ko o toowuɗo e kala ko wiyetee kafidiɗɗo, e kala ko wiyetee ɓiɗɗo, e kala hatonjingol. Sabu ko hatonjinɗo, ko hatonjinɗo mari haaju e hawtideede, yani e ko hawtidee. Ko ɗum haaju mo gaynanta hoore ma, a ɗaɓɓataa mo hawtidaa e makko. Hay goɗɗo hari wi, "Accu hawten ɗo," a wiyay mo, "O, min mi kipay ɗo, an kadi yo kipoya ɗum ɗa." Sabu a hatonjinaa e makko, e on haaju ɗon. Ko sabu hatonjingol ɗaɓɓata ɓiɗɗo, fii ko wallito ma, fii ko tambito ma, fii ko darano ma, fii ko sembine. Ɗum fof ko sabu hatonjingol ma. Allah non tawɗo kanko jeyi ko woodaa kon fof, te kanko o alaa haaju e ko wallitoo mo, o alaa haaju e ko sembina mo, o alaa haaju e diiseteeɗo, o alaa haaju e wallondirteeɗo. Ko o yondiniiɗo e tagoore nden fof, bal bil aks, tagoore nden fof ko hatonjinno e makko kanko Allah. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allahi wallahu huwal ghaniyyul hamid. Allah wi kono yimɓe, ko onon woni waasuɓe hatonjinɓe ɓen e Allah. Amma kanko Allah, kanko woni on galo, kanko woni on yondiniiɗo mo hatonjinaa e hay e huunde, kanko woni on yettaaɗo, yettiniiɗo. E ko ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala o hombiri aaya on laɓɓingol hoore makko, hollugol hisugol mo e ko ko ɓe waɗi ɗo, toowugol mo woɗɗitoo e ɗum. O wi subhanahu, senaade woodanii mo kanko Allah. Yani tanzihan lahu wa taqdisan lahu. Laaɓal woodanii mo kanko Allah. Heɓugol hawtidaaɗo, heɓugol ɓiɓɓe worɓe mum maa rewɓe mum, ɗum ko tuundi wonande Allah. Ɗum ko aybe wonande Allah. Ko ɗum waɗi Allah o sifi hoore makko, o laɓɓini hoore makko, o wi o senike kanko Allah. O laaɓi e ɗi ayibeeji ɗo. Wa ta'ala, o toowi, o woɗɗitike ɗum, honɗum? Amma yasifuna, gaye kon ko ɓe sifotoo. Waɗangol ɓe Allah yeru, waɗangol ɓe Allah ɓiɓɓe, woni worɓe, woni rewɓe. E kala sifa bonɗo mo ɓe sifori Allah subhanahu wa ta'ala, Allah no toowi, no woɗɗiti ɗum, no hisi, no laaɓi e ɗum. Sabu kanko Allah, ko o siforɗo noone timmugol ngol fof, o sifori noone laaɓugol e kala aybe. Allah subhanahu wa ta'ala. Badi'u samawati, ko kanko Allah woni ko sinki tagu kammuuli ɗin, wal ardi, e leydi ndin. Badi'u ko kanko woni ko tagi. Kono tagugol mo ngol, ko e hoore sincugol, kammu hari woodaaka. Na e kammu woodaango o ndaari o tagi kammuuli makko ɗin. Leydi ndin kadi hari alaa, na e leydi woodaandi o ndaari o tagi leydi ndi o tagi ndin. O tagu leydi e kammu e hoore sincugol ɗum, fuɗɗagol ɗum. Wi'aaka noon fuɗɗagol e sincugol, wa si tawii goɗɗo goo heɓike taguɗo kammu e leydi ɓaawo muɗum. La, kanko tun hertori ɗum ɗon. E hoore ko hertori kon, na e hoore yi'ugol sifa muɗum woni ko waɗi. Ko ɗum woni badi'. Taguɗo e hoore sincugol, e hoore fuɗɗugol. Minal ibda'. Ko ɗum si bid'a wi'ana bid'a. Ko huunde sincaande hari nde woodaaka. Nde sincaa noon, nde fefinaa, nde bakaa e diina kan. Yani ko ishtirak lugawi on, maana lugawi on nde wonde fii muɗum. Idan kanko Allah, o wi'i ko kanko woni ko tagi e hoore fuɗɗugol, e hoore sincugol as-samawati, kammuuli ɗi, wal ardi, e leydi ndin. Kañum e kala ko woni e hoore majji kanji ɗiɗi, e nder majji kanji ɗiɗi, kammuuli e leydi. Kala ko woni e nder mum, kala ko woni e hoore mum, ko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko tagi ɗum. O siforɗo ni tagugol ɗum ɗo fof, anna yakunu lahu walad. Ko honno laatoranta o ɓiɗɗo? O ko honɗum hatonjini e ɓiɗɗo? Honno ɓiɗɗo woodi ko waɗanta o? O tagi wa ɗum ɗo. Ko honno oɗo hatonjini e ɓiɗɗo? Wowɗo sifa ɗe golle ɗo, no hatonjini e ballo, no hatonjini e ɓiɗɗo, hatonjina. Idan anna ko honno yakunu lahu, laatoranta mo kanko Allah, waladun, ɓiɗɗo, wa lam takun lahu, toode laatanaaki mo, sahibatun, ɓeyngu. No annda ɓiɗɗo kala huunde ko e noone mayre heɓoto. Yani gertogal si heɓi, ko gertogal heɓata. Wonaa bareeru, wonaa ñaaliiru. Nagge si rimi, ko nagge nge rimata. Wonaa sonndu, wonaa goɗɗum ngoo. Idan kanko Allah non, o alaa ɓeyngu. Ko honno woodiranta mo ɓiɗɗo? Sabu si o heɓi ɓiɗɗo, on ɓiɗɗo ko e noone makko kanko Allah. Jooni non kanko Allah o hatonjinaa e ɗum, o alaa haaju e ɗum. Idan kanko Allah o alaa ɓiɗɗo, o alaa ɓeyngu, o alaa neene, o alaa baaba. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. O jibinaa, o alaa ɓiɗɗo jibinaaɗo. O wonaa jibinaaɗo kanko Allah. O alaa yeruujo hay e gooto, o alaa nanndo. Ko kanko woni As-Samadu, on faandeteeɗo, on ɗaɓɓirteeɗo. Alaa mo faandotaako Allah, alaa e tagoore nden mo faandotaako Allah. Alaa e tagoore nden mo ɗaɓɓirta Allah. Alaa e tagoore nden mo hatonjinaa e Allah. Ay al-masmudu, ay al-maqsudu fi kulli shay. Kanko Allah subhanahu wa ta'ala. O wi, "Wa khalaqa kulla shay." Ɓaawo o wi ɗen kanko tagi kammuuli ɗin e leydi ndin, ta goɗɗo sikku ko ɗon haaɗi, o wi, "Wa khalaqa kulla shay." Kanko kadi woni ko tagi kala huunde, kala ko woodaa kon. Wono winndo nokku goo, "Allahu khaliqu kulli shay." Allah woni ko tagi kala huunde. Wa huwa, kanko Allah, bi kulli shay'in, wonande kala huunde, qadirun, ko o hattanɗo. Kala ko o faalaa waɗude himo waawi. O hatonjinaa e ko wallitoo mo, o hatonjinaa e ko e mo o diisoo, o hatonjinaa ko sembina mo e muɗum. Himo hattani kala ko o faalaa waɗude, o hatonjinaa e ballo. Dhalikum, o siforaaɗo ɗum ɗo, o mo siforana ɗon ɗi sifaaji ɗo. Allahu, kanko woni Allah. Ay, haanaaɗo reweede on, waɗanee dewal. Rabbukum, kanko woni Joomiraawo mooɗon on, kanko woni ko tagi on, kanko woni ko woni on e ne'ude, ko kanko woni e firlitaade e denndaangal fiyakuuji mooɗon, kanko woni e moƴƴinde alhaaliiji mooɗon. Kala moƴƴere nde heɓuɗon ko immorde ka makko, kanko Allah. Kanko woni Joomi mooɗon. Oo ɗoo tawɗo ko kañum woni Allah, kañum woni Joomi mon, kanko tagi ko tagaa kon fow, o alaa ɓiɗɗo, o alaa ɓeyngu. La ilaha illa huwa. Oo ɗoo reweteeɗo woo alaa e hoore goonga, e hoore soobee, illa huwa, si wonaa kanko. Reweteeɗo woo alaa, hara mo waɗii dewal ngal o nafitoray, mo accii ɗon waɗugol dewal ngal o lorroto, hara wonaa Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ko hedditii ko rewaa kon fow, ko e hoore meere, e hoore tooñe, e hoore fenaande, e hoore fefindagol, e hoore jonniteede, jonneede ko hanndaa, ko jeyaa. E hoore ɗum ngal dewal, ngal lorroy kala daraniiɗo ngal, woɗɗitiiɗo ngal woo, o nafitoray. Khaliqu kulli shay'in, ko kanko woni on taguɗo kala huunde, fa'buduhu, kori rewee mo. Wi'ugol ɗo rewee mo, ko rewee mo laɓɓinanon mo, yani rewee mo kanko tun, hara on hawtidaali mo e goɗɗum goo. Ɗe aayeeje ɗo fof ko raɗagol sirku woni, tabintina tawhid. Rewee mo, wootinɗinon mo. Wa huwa, kanko Allah, ala kulli shay'in, wonande kala huunde, wakiilun, ko o fawtiiɗo. Kanko Allah, kanko ronditi kala huunde, kanko fawti kala huunde. Kala ko woodaa kon, kanko woodini ɗum, kanko kippi ɗum, kanko woni e ne'ude ɗum, kanko woni e moƴƴinde alhaali muɗum. Idan ko kanko Allah woni ko fawti tagoore nden fof. Ko ɗum waɗi so sifi hoore makko, o wi Allahu Samadu, kanko woni on faandeteeɗo. Tagoore nden fof faandoto mo, fewtitay mo fii heɓugol ko faalaa, fewtitay mo fii daɗugol ko huli. Kanko Allah, la tudrikuhu al absaru. O kalima ɗo, la tudrik, al idrak, hino wona yi'ugol. Himo wona yi'ugol, ka haala Arabu yi'irgol gite ɗen. Himo wona e toni yi'ugol, e yi'ugol huɓindoo. Imma huɓindora yi'ugol ngol tigi, yi'a koyen a koyen ko woni e yi'ude kon, hara no renti fop. Masalan, mo haynike ɗo lewru ndu, haray o yi'ii ndu, kono est-ce que himo anndi, est-ce que o yi'ii lewru ndu, ndu fof e mayru? Nder e ɓaawo, e sera e sera, est-ce que haray o yi'ii a renti? A renta. Koode ɗen wano non, naange wano non. E hoore kon ko rettuɗaa ɗon, est-ce que hiɗa anndi haqiiqa mum, honno ndu lewru fotata? Honno nge naange fotata? Honno ɗe koode fotata? Ko misal tuma nde waɗata. A anndaa. Kono fii a anndaa, yarli a yi'aali, a yi'ii. Idan idrak on no mofti ɗiɗo fof, yi'irgol gite ɗen e yi'ugol fof e huɓindagol faamugol kon ko renti ɗon. Sabu ko kalima on firi kon ɗiɗo tati, karamokooɓe ɓen lutondiri ka konnguɗi. Kono maana konnguɗi maɓɓe ɗin fi nihaya fayda ko huunde wootere. Woɓɓe wi'i la tudrikuhu, waawataa mo yi'ude, al absaru, gite ɗen. Ɓe wi'i yitere neɗɗanke, yite tagoore nden fof, na neɗɗanke tun, na jinna, na neɗɗanke, na mumunteeji ɗin. Yitere waawataa mo yi'ude kanko Allah. Ɓe wi'i kono non ko ka aduna ɗo, karamokooɓe Ahlu Sunna ɓen. Ɓe wi'i ka aduna ɗo, yitere waawataa yi'ude Allah. Nulaaɗo maaki sallallahu alaihi wasallam, hijabuhu min nur. Law kashafa anhu la ahraqat subhatu wajhihi mantaha ilayhi madda basari. Nulaaɗo maaki, hijab Allah on, wirngo wongo ngon hakkunde meɗen e makko ko annora. Ɓe maaki, si woni Allah itti ngon wirngo hakkunde men, enen e makko, annora makko on sunnay haa ka gite makko ɗen haaɗi ɗon. Honton gite makko ɗen hewta? No woodi e nokku ka e nder aduna on ka Allah renta? Alaa. Idan annora makko on sunnay tagoore men fop. Ko ɗum Muusa alayhi salam nde wi'no Allah, "Accii mi yi'e, Rabbi arini anzur ilayk." Allah wi'i mo, "Lan tarani, a waawataa lan yi'ude. Walakin unzur ila al-jabali, kono ndaaru fello ngon, te fello no moggo makko. Fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani." Ndaaru fello ngon, si woni ngo ñiiɓi e nokku maggo kanko won ɗon, aray nde yi'uɗaa mi. On saa'i no gasa ka yi'aa mi. Allah wi, "Falamma tajalla rabbuhu lil jabali," ɓayri joomi makko feeñani fello ngon. Allah itti wirngo ngon hakkunde muɗum e fello ngon. Ja'alahu dakkan. Ɗum fello ngon ngo munciti. Wa kharra Musa sa'iqa. Musa alayhi salam, o yani, o faɗɗa. Kanko o yi'aali Allah. Kono ko yi'i kon fello ngon muncike, explose nde wootere, o yani, o faɗɗa. Fello ngon kañum Allah feeñani ngo. Kono heƴaali e maggo, ngo munci fii maggo lanni ɗon. Idan, neɗɗanke on, tagoore nden waawataa yi'ude Allah. Kamɓe ko ɓe Ahlu Sunna ɓen wi'i ka aduna ga. Sabu dalilji no woodi tabbintinɓe wondema julɓe ɓen yi'oyay Allah ka darngal. No jeyaa e ɗin, Allah wi, "Wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nadira." Geece goo nden ñande, haray no hecciɗi, no jalbi, no labaa. Faande joomi majje hiɗe ndaara. Neema ɓurɗo mawnude on ka aljanna ko yi'ugol Allah subhanahu wa ta'ala. Yo Allah hollu en hoore makko. O wi nokku goo, "Kalla innahum an rabbihim yawma idin la mahjubun." O wi ɓen heferaaɓe, ko heferaaɓe wona sifeede ɗon. O wi ɓen nden ñande wonande joomi muɗum ko ɓe wirnaaɓe, ɓe yi'oyta Allah. No jeyaa ko ɓe lettirte, ɓe yi'oyta Allah. Imaamu Shaafi'i o wi, wi'ugol wonde ɓen ɗon no wirnoyaa e yi'ugol joomi mum, holli wondema luutondirɓe maɓɓe ɓen ka Allah haali ko ɗum gomɗinɓe ɓen, ɓen ɗon kañum wirnoytaake e yi'ugol joomi muɗum. Joli e makko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ka ɓe maaki, on yi'oyay joomi mooɗon. Wano yi'irton ni ndu lewru saanga ndu fewndi 13 ma 14 ma 15, saanga ndu timmi, yani ka mbaadi mayru. Wano tawata, nde tawnoo nden ñande si ndu yalti, hay gooto wiyataake e hino ndu, mo bee yi'ay. Nulaaɗo maaki, on yi'iroyay joomi mooɗon ka aljanna, wano yi'irton ni ndu lewru saanga tagudi mayru on timmi. O wi on wirnataake e yi'ugol mo. Idan, ɓee ɗoo ɓe yaari ngol ɗoo, ɓe wi, "La tudrikuhul absaru", yi'ataa mo gite ɗen. Wi'ugol ɗoo gite ɗen ko kala yitere woodaande, kala ko yi'ata waawataa yi'ude Allah. Ahlu sunna wi non ɗon non ka aduna, amma ka darngal, julɓe ɓen yi'oyay joomi muɗum, wano dalilji ɗin tabintinir non. Amma Mu'tazila e jokkuɓe ɓe laawol maɓɓe, kamɓe ɓe wi ko poma, yitere waawataa yi'ude Allah, naa ka aduna, wonaa ka darngal. Ɓe rutti ahadisji ɗin, ɓe ɓoyli ko ɓe waawi ɓoylude kon e maanaaji aayeeje ɗen. Ɓe dallinori ka Allah wi ɗon Muusa, "Lan tarani." Ɓe wi lan ka haala Arabu ko poma waawataa wonde. Ko ɗum on lan ɗon, o wi'a lan az-Zamakhshariya. Idan, kamɓe ɓe yaari ɗon, kono ko e faljere. Ɗoo ko kamɓe wi'uɓe ɓen tudrikuhu on ko yi'ugol ngol. Woɓɓe wi'i tudrikuhu ko waawataa yi'ugol mo yi'a mbaadi makko ndin, o fuu makko kanko Allah, zaati makko on. Al absaru, gite ɗen. Ɗum ɗon non, fii ka aduna ɗoo kan en feƴƴii ɗon, ɗoo o yi'ataake. Jooni tuma o yi'oyte ka darngal. Gomɗinɓe ɓen yi'oyay mo, kono ɓe waawataa yi'ude mo ndarɗe wano rentirɗaa ni o pilier ɗoo ɗa sutii ngal, yer ko fewtumaa ɗoo kon fow, ley haa dow nano haa ñaamo. Misal yi'oygol Allah ngol, kono yi'irtaa ni lewru ndu, wano yi'irtaa ni koode ɗen. A annday e hino, a yi'ay no labaa no foti, kono a waawataa anndude ko nii woni mbaadi ndin tigi tigi. Idan, huɓindotaako yi'ugol mbaadi Allah ndin, zaata Allah on, al absaru, gite ɗen. Woɓɓe ƴetti maana tataɓo on, ɓe wi la tudrikuhu, waawataa huɓindaade haqiiqa makko, kanko Allah. Al absaru, gite ɗen. Sa ƴetti jooni o téléphone ɗo, masalan, ɗa waawi mo ndaarude o fof makko ley e dow nano e ñaamo. Kono est-ce que a waawi anndude ko honɗum woni nder ton, ko honɗum woni haqiiqa muɗum, honno piiji makko ɗi waalori? Ko misal tun no faamiren, walillahi al-masalul a'la. Idan, yitere waawataa yi'ude Allah haa waawa anndude ko honno Allah subhanahu wa ta'ala on zaati makko on wa'i. Kono noon yi'ugol mo yeru dakmitagol e ŋari makko en kanko Allah e jalbeendi makko ndin, ɗum ɗon o moƴƴoray e ɗum ɗon e gomɗinɓe ɓen ka aljanna. Allah wi, "Lilladhina ahsanul husna wa ziyada." No woodani gomɗinɓe moƴƴinɓe ɓen, no ko woni gomɗinɓe ɓen, moƴƴere nden, ɗum ko aljanna on. Wa ziyadatun, Nulaaɗo maaki ɗum ko yi'egol Allah subhanahu wa ta'ala woni on ziyada ɗon. Torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah yeɗo en. Idan, ko ni ɓe luutondiriri e ngo'ol konngol ɗo. Sa hiɓɓindiri ɗi konnguɗi ɗo, heɓa honɗum? La tudrikuhu, yi'ataa mo kanko Allah ka aduna ɗo, al absaru, gite ɗen. La tudrikuhu, huɓindataako anndugol zaati makko e haqiiqa makko kanko Allah gite ɗen. Na ka aduna ɗo, wonaa ñande darngal. Ayo, no mofti konnguɗi ɗin ɗi fof e majji. Ko waɗi si wiɗen, wonaa yeddondiral tigi tigi, ɓe, mo bee maɓɓe addu maana ko aya on mofti. Ko woni sellaa ɗon ko konngol nayaɓol ngol, konngol Mu'tazila ngol. Wi'ugol ngol wondema yitere waawataa mo yi'ude few, na ka aduna ɗo, na ñande darngal. Wa huwa, kanko Allah, yudrikul absara, kanko o yi'ay, o huɓindoo kadi humpitagol e anndugol haqiiqa al absara, gite ɗen. Kala ko woodaa kon, woɓɓe wi'i gite ɗen ɗo, wonaa yitere nden ko faandaa. Ko yitere nden e jommeere fow. Allah no rentuma an e gite ma e ko gite ma ɗen renti kon fow. Himo huɓindii kadi fii maaɗa senngo nder ma e senngo yaasi ma. Himo anndi fii maaɗa a fop, hay huunde suuɗanaaki mo. Ko wirnii kon e maaɗa e ko feeñi kon, kanko no fotana mo feeñugol. Wa huwa, kanko Allah, al-Latifu, ko kanko woni on newiiɗo, newaniiɗo jiyaaɓe muɗum, newii haa arsiki ɓe, newi haa yurmini ɓe, newi haa muññi ɓe ɗuuɗugol bonnereeji maɓɓe, newi haa addani ɓe denndanangal nafooreeji e neemaaji, newi haa rutti itti e maɓɓe denndanangal lorraaji e satteendeeji, newi haa humpiti kala ko woodaa. Ko ɓuri suuɗagol e ko suuɗi kon, Allah neweende makko ɗon no hewti yo o humpito ɗum ton. Ko ɗum o watti ɗon Al-Khabiru, on humpitiiɗo. Kanko on, on newiiɗo, on humpitiiɗo. Qad ja'akum, gomɗii arii on, basairu, dalilji, min rabbikum, immorde ka Joomi mooɗon. Ɗe aayeeje jantaaɗe e o dars mo, yew ko jannguɗen ɗo ko haa e dars feƴƴuɗo on. Fillaniiɗe ɗo en ɗo fii o tawhid, addani en dalilji tawhid ɗin. Ko ɗin ɗo woni o basair woni ko faandaa ɗo. E sifa ɗin ɗon ko jantaa nokkeeli goo e nder aayeeje Alqur'aan on e corteeji muɗum. Allah wi'i, dalilji laaɓuɗi pos, gomɗii ɗin ɗi arii on. Immorde ka Joomi mooɗon kadi, naa ko goɗɗo sinci addani on, ko ka Allah woni ko iwri. Ko honɗum woni non ko lanndaɗon? Ko nanugol jaɓa. Faman absara, kala wo on yi'uɗo, yani ɗin dalilji. Yi'ugol ngol ɗo, naa mujarrad yi'ugol humpito fii mum. Bal naa hay yi'ugol humpito faama fii mum. Ko yi'ugol humpito faama fii muɗum jebbilanoo gollitira. Siforɗo ni yo hare on ɗon yi'i. Allah wi kala non siforɗo non yi'ugol ngol, fali nafsihi, moƴƴere ɗum ɗon ko wonande wonki makko kin. Wonki maaɗa kin jeyi yi'ande maaɗa nden. Yani nani jaɓi ma on, janngugol maaɗa ka diina, faama ka, gollitira ka, jebbilano ka, ko ɗon yi'ugol maaɗa ngol. Ngol yi'ugol ɗon non, Allah wi moƴƴere muɗum nden ko wonande wonki maaɗa kin, ko an jeyi ɗum. A hawta ɗum e hay e gooto. Wa man amiya, kala wo on mo yi'aali haray o woni bunɗo. Ko yi'uɗo e mo yi'aali, mo yi'aali on ko o bunɗo. Huunde nde yi'aali o ko a bunɗo e mayre. Ko ɗum Allah sifii ɓe jaɓaali gomɗinde ɓen, maa ɗum ɓe jaɓaali faamugol goonga kan ɓen, maa faami jaɓaali jokkude goonga kan, o sifori ɓe mbunɗam, wonugol bunɗo e mum. O wi'i, "Man amiya, kala wo on mbunɗuɗo, fa alayha, lorra muɗum, lorra kan mbunɗam makko ɗon, ko e hoore makko kadi woni ko ruttotoo. Kanko e gooto ɓe hawtataa ka lorra ɗon." Ko ɗum woni kala etiiɗo faami diina kan gollitiri, nafoore muɗum nden ko kanko jeyi. Kala on saliiɗo janngugol ka diina, kala on saliiɗo faamude ka diina, kala on saliiɗo gollitirde ko faami kon, lorra e tana muɗum on kadi ko kanko waalani habbi. Faman ihtada fali nafsihi wa man dalla fa innama yadillu alayha. Wa ma ana alaykum, min mi wonaali e hoore mooɗon, bi hafidin, ko mi aynuɗo on. Ɗum ɗo, Nulaaɗo sa sallam tindina yo wowlu, yo humpitu en wonde o wonaali ittaaɗo ko hiwa en, ko ayna en, winda golleeji meɗen, maandito, maandina. Ɗum na golle makko. Golle makko ɗen fof ko huunde wootere, yottingol ngol. In alayka illa al balag. Fawaaki ma si wonaa yottingol. Wa ma ala rasuli illa al balagul mubin. Fawaaki Nulaaɗo on si wonaa yottingol, laɓɓina. So waɗi ɗum ɗon, haray lanni. Nulaaɗo non waɗi ɗum ɗon haa timmi, seedi ni. Woodanooɓe ɗon nden ñande e innde meɗen en fof ɓe seeditike. Ɗon maaki, "Ala hal ballagt, ala hal ballagt?" Ɓe wi'i, "Ballagta wa addayta wa nasaht." O wi'i, "Allahumma fashhad." Ñande Hajjatul Wada, ka sahaabaaɓe fof mo ɓe Nulaaɗo maaki, "Hara mi yottini?" Ɓe wi'i, "A yottini, a laɓɓini, a laaɓani men reedu." O wi'i, "Awa Allah, mi torike ma seedo." Ɗum noon timmino, yottinango Nulaaɗo waɗino golle mum ɗen. Amma noon ɓe heddo hakkundeeji meɗen, hiɓe ayni en, hiɓe hiwi en, ɗum ɗon naa ko Allah subhanahu wa taala halfini ɓe. Ɗum ɗon ko golle makko kanko Allah. Wa kadhalika, ko wano ni, no men feññiniri ni ɗe aayeeje tawhid ɗo. Men holli goongugol tawhid on, men holli meeriɗugol shirku on. Nusarrifu, men feññinta, men laɓɓina al ayati, aayeeje ɗen e noone majji on fof, ka dewe, ka jikkuuji, ka fodaariiji, ka kambaaji. Ko wano ni men feññinirta aayeeje ɗen fof. Ɗum feeña, wal yaqulu darasta, haa toode ɓe wi'a, "E, o janngu ɗum e juuɗe ahlul kitaabi en." Karankooɓe goo, e riwayaaji goo, ko ni janngir kalima on, darasta, a janngu ɗum, a janngii ɗum. Ko juuɗe ahlul kitaabi en ƴettoyɗaa ɗum. Woɓɓe janngi mo darasta, maana ko gootum, minal mudarasa. A janngidaama ɗum, yani a ƴettoy ɗum e juuɗe goɗɗo. Woɓɓe wi janngi darasat. Darasat, ay, ɗon ko aayeeje ɗen, ta'u ta'nis, ay, aayeeje ɗen, ɗe woni kiɗɗe. Men naniino ɗum, ɗum neeɓi ko feƴƴi. Allah no eggi e maɓɓe ka ɓe wi, "Wa qalu in hadha illa ifkun iftarahu wa a'anahu alayhi qawmun akharuna." Allah wi, "Faqad ja'u zulman wa zura." O wi kadi, "Wa qalu asatirul awwalina iktatabaha fa hiya tumla alayhi bukratan wa asila." Ɗen aayeeje ɗon ɗiɗi no firi ɗi qira'aaji ɗo. Ɓe wi ɗum ɗo ko fenaande ko fefindino sincani hoore makko, wallitiimo ɗum woɓɓe goo. Ɗum ɗon e wi'gol ɗo on darasta, ma darasta ko gooto. A ƴettoyi e juuɗe goɗɗo, a ñeññi tun, a yuɓɓi haa moƴƴi, a addani men. Wa qalu asatirul awwalina iktatabaha, e wi'gol ɗo darasat, ɗum feƴƴino, men nanino ɗum ko tindi yimɓe ɓaawo ɗon, ko haalaaji feƴƴinooɗi, ko gootum. Alqur'aana ko ni o fira yoga makko yoga. Ko wonde ko mumaɗa, hara no feññinaɗa, ma ko ñoggaɗo, hara no fensita to. Ko ɗum waɗi no Cheikhul Islam wirino, ko ɓuri moƴƴude e laawi ɗi fof, firgol Alqur'an, ko firirgol mo kanko tigi. Ƴetta aya, firira aya, aya je taw ɗen hino hawti, hino nande maana. O wi, "Wali nubayyinahu," feññingol ɗe ayaje ɗo, ko yo ɗum hawnuɓe haa ɓe wiya a ƴettoyi ɗum e juuɗe goɗɗo, e haa min feññinana, min feññina nde Alqur'anare, li qawmin, wonande yimɓe, ya'lamuna, ɓe hino andi goonga, ɓe hino ɗaɓɓa goonga, ɓe hino jokka goonga kan, si woni ɓe andi ka, ɓe humpitike ka. Alqur'an feeñande muɗum, feññinande muɗum, e hujjaaji ko nde rondi kon, peewal ko woni e mayre kon, yurmeende ko woni e mayre kon, nafooreeji ko woni e mayre kon fow, ko wonande ɓe yimɓe annduɓe, ɓe yimɓe huluɓe Allah, ɓe yimɓe ɗaɓɓooɓe ganndal, ɓe yimɓe rewooɓe Allah, ɗigganɓe Allah subhanahu wa ta'ala, ɗaɓɓooɓe goonga, ɓen jokka goonga. Wonde Allah noddira e ɓen yimɓe annduɓe, wonde wonde yimɓe hulooɓe Allah, wonde o inna ɓe ko yimɓe feewuɓe, ɗum ɗon fof ko sifaaji maɓɓe, fof ko huunde wootere. Nde tawnoo Allah subhanahu wa ta'ala o feññiniri ni, jonniri ni Nulaaɗo sallam ɗe aayeeje ɗo feññinde tawhiid. Si Nulaaɗo woni janngani ɗe ɗo mushrikiina en, ɗum ɗum haray laaɓani ɓe pos. O humpiti ɓe e nder ɗum wondema awa hino ɗo ko laaɓi kon ari, mo jokki ko kanko jeyi nafoore nden. Mo salike jokkude lorra kanko e hoore makko, min ko yottingol wonni mi wona jokkugol ɗon ayna on. Allah wi mo non, awa an Muhammad, ittabi, jokku ma uhiya ilayka, ko ko wahyina e maɗa, min rabbika, immorde e joomi ma. Ko satti o ko satti, wota jokkude ko ɓe noddete kon e mum. Wonde ɓe neno Nulaaɗo, terto men, men terto ma. Sellu men ko men rewata. Jokku hoore ma e ko rewata, men terto ma, tertoɗa men. Honno ɗum firi? Ko ta fenaande feññine, ta goonga feññine. No woodi ni ne yimɓe ni taaniraaɓe ɓen e on jikku ɗon, nodda ɓe ɗum, terte jama o, jokku programme ma, terte yimɓe ɓen. Sa woni fi rafida, ɓe na heewi selu yimɓe ɓen. Sa woni fi chrétien ma juif ma diinaaji fefindaaɗi baka e Allah subhanahu wa ta'ala, ma diinaaji fefindiraaɗi ni, ɓe na terto jama o, jokku sunna ma, jokku dewal ma ngal. Ɓen no woodi woɓɓe ɓen hara ko Ahlu sunna wal jamaa jeya, nodditi. Nayo fi fenaande woole. Fenaande noon, fi ɗum woolete. Sirke ko jokki ɗum, ma fi ɗum woole feññine ko meere. Ɗe ayaji ɗo fof ɗe wonɗen janngude ɗo ko feññinɗe meerɗugol sirke on e goongiɗugol tawhiid on. Idan, wonde ɓe nano laaɗo terto men, men terto ma. Wonde ɓe ɗaɓɓa négociation ji ɓen na tawtu men e ko amen kon hitaande, men tawte ko makko hitaande. Ani ko sabu noon, qul ya ayyuhal kafirun ko tippina. Ɗi nooneeji ɗo fof noon e négociation ji maɓɓe, ko ɓe ɗaɓɓayno fof, Allah haɗi Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam e muɗum. O wi, "Ittabi ma uhiya ilayka min rabbik." Jokku kon ko wahyina e maɗa immorde ka joomi ma. Wota jokku dey ko wona ɗum. Kono wi noon ko Suratul Araf, "Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya." Ko satti o ko satti, jokku ɗum ɗon, haaɗa ɗon, heƴa ɗon, yondinora ɗum ɗon. La ilaha illa huwa, reweteeɗo wo alaa ka goonga si wonaa kanko. Ko an woni e goonga kan. An jon tawhiid on, jokku tawhiid maɗa on. Faa ɗo yo rew ko rewi wo, fof ko fenaande, fof ko meere. Reweteeɗo e hoore goonga on, haanaaɗo reweede, jeyɗo dewal ngal on, waɗuɗo ko haanaa rewreede sabu mum on, Ko kanko tun Allah subhanahu wa ta'ala, an mo tawhid on mo woni rewde on. Ko hedditi kon fof ko meere. Wa a'rid, ɓurno tertoɗa, anil mushrikina, shirkanooɓe Allah ɓen. Tertagol ɓe ngol na wonugol wowlata e bone ko ɓe woni e muɗum kon. Yani ko wi'ugol honɗum, wona ya lettu kadi hoore ma fii maɓɓe haa feƴƴita keerol. Ɗum ko goo, yani na ya feƴƴintin. Nulaaɗo sallam wonde feƴƴintinayno rerɗande maɓɓe nden, yo jamaa on fof naatu ka l'islam, har no tiiɗi haa ɗum addayno ɓe, defayno ɓe soñjugol hoore maɓɓe. Ko ɗum aayeeje ɓuri no ari feluɗe ɓe fii ɗum, "Fa la'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minin." Hara an a bonnay fii hoore ma, halkay hoore ma fii ɓe jaɓal gomɗinde. "Fala tadhhab nafsuka alayhim hasarat." Wota suno haa feƴƴintina keerol sabu ko ɓe jaɓal gomɗinde kon. Idan, Allah wi, "Wa a'rid anil mushrikin," ɗuurno ɓe e ko ɓe jokki kon. No jeyaa e noone ɗuurnagol ɓe, wonugol feƴƴintinaali hilnagol fii maɓɓe. No jeyaa e ɗuurnagol ɓe, wonugol nanngitirtaa ɓe lorraaji maɓɓe ɗin. Nde ɓe nodda ɓe tawhid, haɗa ɓe shirk, wonde ɓe yennete. Ɓe wolante haalaaji mettuɗi, ɓe aybinte, ɓe yuwete. Wonaa ya tewto kon ko ɓe yuwata, ɓe aybina ɗon. Dokkeli goo, a yahay ka jibinaɗaa ɗon, so a wowli fii tawhid, maa fii bid'aaji ɗi ɓe woni e mum, a wattanaa ila ko jeyaaɓe ka gorol ma, bappiraaɓe ma, ma ɓiɓɓe muɗum sikkintinta jamaa on taw lasilankaaku ma. Yaa ɓe sikkinta jamaa on, sikki taw na ardanooɗo ɗon. Hakkee ko ɓe yuwata neɗɗo on, yuwata haa ka irdu maaɗa. Ni ɗen kuuɗe maɓɓe ko moningol ma fii ya deƴƴu, fii wota wowlu. Fii yo goonga ma kan ya deƴƴin ka meere maɓɓe on immo. Salagol ɗum ɗon, salagol tewtagol ɓe kon ko ɓe umma duñude e mum, ɗum kadi ko noone e ɗuurnagol ɓe. Idan ko ya ɗuurno ɓe, ko newre ko ɗuurnotoɗaa ɓe kon, tawa a nodda ɓe goonga kan, a feññinay meere ko ɓe woni kon e muɗum. Walaw sha Allahu, si wonno, si tawno Allah yiɗi, ma ashraku, ɓe shirkataano. Ɗuurno ɓe e yurmina hoore ma seeɗa, ɗuyta hoore ma, ɗuytana hoore ma dongal ngal rondiɗaa ngal, anndita gomɗinal gomɗinɗo ko e yiɗe Allah e koddoru e makko. Sirkugol sirkuɗo ko e yiɗe Allah e koddoru e makko. Si tawno Allah no yiɗuno, hay gooto sirkataano. Si Allah no yiɗuno, fof wonayno yimɓe tawhid. Ɗo noon neɗɗo no haani wattude ila o faama ngool konngol ɗo. Sabu ngool ɗo no tawa e ko majjini ɓen sirkannooɓe Allah subhanahu wa ta'ala fewndo on sa'i. Hiɓe wi'no kugo wano Allah eggirno e maɓɓe, "Sayaqulu alladhina ashraku law sha Allahu ma ashrakna wala aba'una." Allah wi ɓe wi'ante, si wonii no Allah yiɗi, men sirkataano, baabiraaɓe amen men sirkataano. "Sayaqulu alladhina ashraku law sha Allahu ma abadna min dunihi min shay, nahnu wala aba'una wala harramna min dunihi min shay." Si tawno Allah yiɗi, men rewataano ko wonaa mo hay e huunde, na menen na baabiraaɓe amen. Men harmintaano kadi harnaa ko harmini hay e huunde. Honɗum ɗin haalaaji maɓɓe firi? Ko wi'ugol so a yi'i ɗum ɗo woni, ko parce que Allah no yiɗi ɗum, no jaɓi ɗum. Dallinorgol mashi'a Allah on e hoore bone mo woni on e muɗum. Noya ko haɗata ɗo goɗɗo waɗugol bone en an ko Allah hoddiri. Allah hoddiri ɗum ɗo e hoore an. Min kadi ko Allah hoddiri on joxni, na min. Yimɓe ɓen wowlay ɗum hannde. A haɗay ɗo goɗɗo fii riba, ma fii zina, ma fii yarugol beere, ma fii sifa ɗin piiji bonɗi minal kaba'iril mubiqat, bakkatuuji mawɗi halkayɗi fii neɗɗo. On, ah, min kan na min, ah, ko ni Allah ñaawiri. Ngol konngol ɗon, e aayeeje ɗe Allah filli e maɓɓe ɗen ko gootum. Ko haalaaji gootum e maɓɓe on ɗon e wowlude. Dallinorgol koddoru e Allah on, yiɗe Allah ɗen. Haray noon, mashi'a Allah on ko noone ɗiɗi. Mashi'a on ko noone ɗiɗi. Mashi'a arano on ko mashi'a qadariya. Yiɗe Allah ɗen ko noone ɗiɗi. Yiɗe arane ɗen ko noone yiɗe koddoruye. Ɗen ɗon yiɗe waawataa wonde haa ronka waɗude ko yiɗi kon. O yiɗi yaa woode, a waawataa ronkude woodeede. O yiɗi yaa nawnu, waawataa ronkude, yani, a waawataa ronkude nawnude, o hoddiri ɗum e hoore ma. Yiɗe noone ɗimmo on ko yiɗe shari'ayanke, yiɗe shar'i. Himo yiɗi yo rewe, o wootinɗine, o yiɗaa shirkaneede. Kono naa fii himo yiɗi reweede fof o rewata mo. Naa fii himo yiɗi nde o laɓɓinante dewal fof o laɓɓinanta mo. Sabu ko yowndiri kon e yiɗe shar'i ɗen, kon ko yiɗon himo accude ma e mum ka woni suɓanaade hoore ma. Amma ka yiɗe koddoruye, ɗon o ñaaway woni e hoore ma, o wallina. Alaa ko wowɗa sina yo dogu e hoore ma. Idan, walaw sha Allahu, si tawno Allah yiɗi, wona yiɗe sariya, ko yiɗe koddoruye. Hara o yiɗuno yiɗe koddoruye, ma ashraku, ɓe shirkatama. Fii honno? Sabu kanko Allah mo waawi waɗde kala ko faala. Aayeeje goo no holli en ɗum. O wi'i, "Walaw sha'a rabbuka la jama'ahum ala al-huda." Si Allah yiɗino, joomi ma si yiɗi, o mooɓano ɓe fof e peewal ngal, e ngol cortowol ɗo tigi. O wi'i o mooɓano ɓe fof e peewal, ɓe fof ɓe wona feewu. O wi'i nokku goo, "Walaw sha'a rabbuka la ja'ala an-nasa ummatan wahidatan." Si joomi maɗa yiɗi, o waɗano yimɓe ɓen fof jama gooto, ɓe fof ɓe wona gomɗinɓe Allah. O wi'i nokku goo, "Walaw shi'na la atayna kulla nafsin hudaha." Hara men yiɗi, men okkayno kala wonki peewal muɗum. O wi'i nokku goo, "Walaw sha'a Allahu la amana man fil ardi kulluhum jami'a." Surat Yunus. Si tawno Allah yiɗi wonɓe ɓen ka hoore leydi ɗo, ɓe fof maɓɓe ɓe gomɗinayno. O sha'a, sha'a, sha'a ɗo fof ko mashi'a qadariya. Si Allah yiɗi no yiɗe koddoruye, o hoddirayno yo fof gomɗin, hay gooto ronkataano gomɗinde, fof gomɗinayno, o ti alaa no suwa. Ko noon o muuliri malaykaaɓe. Kamɓe, "La ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Ko noon o muuliri ɓe. O accanaali ɓe suɓagol. Allah wi, "In nasha nunazzil alayhim minas sama'i ayatan fa dhallat a'naquhum laha khadi'in." O wi, hara men yiɗi, men tippinay immorde ka kammu, men tippina aaya tindinayɗo goongugol maaɗa, tindinayɗo goongugol Lislaam on. Daaɗe maɓɓe ɗen ɓe fof wona ugginaniiɓe, yankaniiɓe aaya on. Yani ɓe fof ɓe jaɓa, ɓe gomɗina. Allah no humindiri ɗum fof e mashi'a makko on. On mashi'a ɗon non, kono wi'uɗen non ko mashi'a qadariya, yiɗe koddoruye. Yiɗe koddoruye on, si ɗum ɗon tabiti, waɗay. Ko ɗen yiɗe ɗon woni ɗo ni, e aayeeje goo kadi en hewta, inchallah. O wi, "Walaw sha Allahu," hara Allah yiɗuno, yiɗe koddoruye, "ma ashraku," ɓe shirkataano. Kono himo yiɗi wota ɓe shirku, kono yiɗe ɗen ko yiɗe shar'i, yiɗe sharia. "Wa ma ja'alnaka," men waɗaali ma non, "alayhim," e hoore maɓɓe, "hafizan," aynoowo ɓe. "Wa ma anta," a wonaali, "alayhim," e hoore maɓɓe, "bi wakilin," ko a fawtiiɗo ɓe. Wonaa a ayninaaɗo ɓe, yo aynu golle maɓɓe, yo maandin ɗum, yo maandito ɗum. Wonaa a fawtiiɗo fii maɓɓe, addanayɗo ɓe moƴƴereeji ɗi ɓe hatonjini, ittana ɓe lorraaji ɗi ɓe hatonjini ittaneede. Ɗum ɗo fof na golle ma ni. Ɗum ɗo ko golle Allah ni. Hiwugol golle maɓɓe ɗen ayna, e fawtagol fii maɓɓe, ɗum ko golle Allah. An golle ma ɗen ko yottingol. "Wala tasubbu alladhina," wota on yennu ɓen, "yad'una," ɓe hiɓe rewa, "min dunillahi," ko wona Allah, "fa yasubbu Allaha," haa ɓe yenna Allah, "adwan," e hoore jaggitere, "bi ghayri ilmin," ko aldaa e goonga, ko aldaa e ganndal. No anndaa ka yewta pooɗondira hujjaaji wallina wo goonga feeñe. Ka goonga feeñi wo, jom fenaande on lo'ay. Ka o lo'i wo, haray tension on memminoto, jooni haalaaji mettuɗi aray. Ɗe aayeeje ɗe feƴƴuɗen ɗo fof ko aayeeje pooɗondiral. Hollu ɗum goongugol tawhid, hollu ɗum wonugol meere ko wiyetee kon shirk. E nde tawnoo noon nde ɗa feññina ella mo goɗɗo woni e mum, a aybinay ɗum, e a yuway ɗum. Allah subhanahu wa ta'ala mo haɗi nde an julɗo on yennata keefeero on ko rewata kon. O haɗa ɗum wasi waɗugol ɗum no harmi, kono ko ɗum addata kon harmi. Kala noon laawol ngol jokkuɗaa tawa ngol naɓete ka harmi, haray ngol laawol ɗon harmi, sabu harmugol ka ngol naɓete ɗon. Ɗum ko qaayida ka diina Lislaam. Faandunde nden e laawol ngol ko ñaawoore faandunde nden ngol jogii. Si tawii faandunde maaɗa nden ko moƴƴere, si naara a ɗaɓɓu tun laawol bonngol, haa e laawol maa ngol no moƴƴi. Si tawii noon laawol ngol faandunde nden ko bonde, laawol maaɗa ngol hay so ko moƴƴol, ngol ñaawete bonngol. Na kanngol tigi boni, ko sabu kanngol naɓete ɗon, haray ɗon on ngol woni bonngol, hingol wona noon moƴƴol, sey ko e faandunde goo wonɗaa e yahude. Idan Allah subhanahu wa ta'ala o haɗi ɗo nde mushrikiina en ko rewata ko yo yenne. Fii honɗum? Sabu a yennay ko ɓe sirkiranta Allah kon tun, ɓe yenna Allah. A yennay ko ɓe rewata kon tun, ɓe yenna ko rewata kon. Ko ɗum Nulaaɗo sallam maaki, "Mal'unun man sabba walidayhi." Huɗaama on yennuɗo mawɓe muɗum, yumma makko e ben makko. Sahaabaaɓe, Nulaaɗo, honno neɗɗo yennita yumma mum e ben mum? Ɓen kamɓe ɗum ngalɗineno, so ɓe nani ɗum no haɗe, ta goɗɗo yennu mawɓe mum, naa ko sukaaɓe hannde wiyata ben mum, "O, min mi ronkani on ɗum, a, min mi alaa e ɗum." Nulaaɗo maaki, "Yasubbu aba rajuli, fa yasubbu rajulu abahu, wa yasubbu ummahu, fa yasubbu ummahu." Ko nde o yennata baaba goɗɗo, on yenna baaba makko. Ma o yenna nene goɗɗo, o yenna nene makko. Anndi an a yennal nene ma, a yennal ben ma. Kono a yenni ben goɗɗo, ɗum woni sabu ben ma yennaama. A woni ñaawoore yennuɗo ben mum. A yenni nene goɗɗo, ɗum woni sabu nene ma yennaama. A woni e ñaawoore yennuɗo nene muɗum. Idan, so a yenni ko goɗɗo rewata kon, ɗum woni sabu o yenni Allah, haray a woni e ñaawoore yennuɗo Allah. Ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala o haɗi en ɗum ɗo, haɗo harminɗo. Si naara taw ko e alhaali ka ɓe alaa doole, hara ɓe suusataa yottaade. Ɗon alhaali ɗon hara yennugol ko ɓe rewata kon naa ko harmi. Kono noon so tawii hiɗon fota, ta kaafu no hakkunde mon, mo ɓe mooɗon no tanƴini si yani yo ya waaway mo, ma woni hiɓe ɓuri on doole. Fewndo ɗon hara ko a rento jogoɗaa hunnduko maaɗa kon, naa a aybin ko ɓe rewata kon, naa fere yenna. Ko a feññin tun wonugol, yani anngal wonugol ɗum e sawaaba, feññina sawaaba toɓɓi ɗon. O wi, "Wala tasubbu," wota on yennu, "alladhina," ɓen, "yad'una," ɓe hiɓe nodda, ɓe rewa, "min dunillahi," ko wona Allah, "fa yasubbu Allaha," haa ɓe yenna Allah, "adwan," e hoore jaggitere. Sabu fii sanamuuru yennaama, ɗum jaraa ko yenni Allah. Idan hay fii ɓe waɗaama e position yottiiɗo, kono ko jaggitere noon, yennugol Allah subhanahu wa ta'ala, ko huunde mawnunde noon. Allah ko tedduɗo, ko mawnuɗo, ko laaɓuɗo, ko sertuɗo e kala ayibe, kala yuwande. Ko waɗi o halaaka, o haanaaka yenneede, o haanaaka aybineede. Ko sabu ɗum o wi'i, ta goɗɗo waɗan mo ɓiɗɗo, ta waɗan mo ɓeyngu, sabu ɗum kanko ko aybingol mo noon, ko yuwugol mo. Bi ghayri ilmin, ko aldaa e goonga. Kadhalika, wano ɓee ɗoo musrikiinaaɓe, ɓe Nulaaɗo wona ɓe mun Nulaaɗo sallam wuurduno noon. Wano ɓe yiɗiri ni ɗi sanamuuji maɓɓe. Wano ɓe mawniniri ni fii majji, haa ɓe wakkili yennindireede fii ɗi, hiɓe wakkili piirideede fii ɗi, hiɓe wakkili ƴiiƴam maɓɓe yo hibbu fii ɗi, ɓe wakkili waɗugol jawle maɓɓe ɗen fii ɗi. Ko ɗum woni yo wa kadhalika ɗo. Wa kadhalika, ko wano non, zayyanna, min cuɗirani, li kulli ummatin, kala mofte e moftaaji attinooɗi ɓe ɗin, amalahum, golleeji muɗum ɗin. No ɓee ɗoo cuɗiranaa ni ɗe golle muɗum, haa ɓe yiɗi ɗum, ɓe mawnini fii muɗum, ɓe jogi ko ɗum ɗon ma, ɗum ɗon ma may nden. Ko wano ni adinooɓe ɓe ɓen kañum kadi cuɗirananoo golle muɗum ɗen. Yani na kamɓe fuɗɗi dartagol goonga, yenna goonga e yimɓe muɗum, aybina goonga, sakkoo goonga, daranoo fenaande, darorana nde wonki kin e jawdi ndin e ɓeynguure nden. Na kamɓe fuɗɗi, ɗum ko sunna Allah non. Woɓɓe goo aditinooke ɓe e muɗum. Ko wi'ugol Nulaaɗo sallam, wota fii ɗum hawne haa o aaya ɗo no jeyaa e ayatu tasliya. Yani aayeeje foygintinanɗe Nulaaɗo sallam, rowtiriiɓe donngal njanal wonnongal e wonki maɓɓe. Ko wi'ugol ɓe, hee, o keeferankaaku ɓe, sirku ɓe, daranagol ɓe nde fenaande ɗo, darorana ni, wakkiloo yo enɗan taƴu, yo wonkiiji bonu, yo jawle yeebo, sabu sanamu yo rewe, na e maɓɓe fuɗɗi ɗum, ko sunna Allah non ka hoore leydi ɗo. Ko wano no ɓee ɗoo woniri ni, ko non attinooɓe ɓen kañum kadi golleeji muɗum ɗin cuɗiranoo. Summa refti non, ila rabbihim, ka Joomi maɓɓe, marji'uhum, woni ruttorde maɓɓe nden. Ɓe fow attinooɓe e sakkitiiɓe. Fa yunabbi'uhum, o humpita ɓe, bima kanu, kon ko ɓe laatino, ya'maluna, hiɓe golla. Humputugol ɓe ngol, wonaa wowlugol tun, an ko ɗum ɗo waɗɗa, an ko ɗum ɗo waɗɗa. Ko anndingol ɓe ko ɓe waɗunoo, yoɓa ɓe njoddi muɗum ndin. Ndin njoddi ɗon, ko ndin faandoraa humputugol ɓe ngol. Wano Allah wi'irno, ya ibadi, innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha. Faman wajada khayran falyahmadillah, wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsah. Allah wi, ko onon jiyaaɓe an, ko ko huuwoton ko, ko golleeji mooɗon ɗin ni, ɗi miɗo mooɓude ɗi, mi marana on ɗi, refti mi ruttoya on ɗi, mi yoɓa on ɗi haa timma tis. Tawoyɗo moƴƴere ka njoddi muɗum wo yo yettu Allah. Tawoyɗo toon bone ka njoddi mum wo to felo hay gooto sina wonki makko kin. Idan o humpitugol ɗo ko humpitiroygol yoɓugol mo be njoddi kuuɗe muɗum. Wa aqsamu, ɓe wondiri, billahi, Allah, jahda aymanihim, hattirde e wondoje maɓɓe. Wonda, wondito, wonda tentina. Honɗum? La in ja'athum, wallahi, si woni ari ɓe ayatun aya. Ko ɓe lantoɗo aya na Alquran, ko aya mu'jiza. Wiigol ɓe yo nulaaɗo waɗan ɓe fello ngon safa kanŋe. Wiigol ɓe yo nulaaɗo ilinan ɓe canɗi nder Makka. Yo nulaaɗo fuɗɗinan ɓe jardin ji. Yo nulaaɗo tippinan ɓe malaika ɓen ɓe yi'a ɓe. Yo nulaaɗo addan ɓe Allah ɓe yi'ira mo gite maɓɓe ɗen. Sifa ɗin mandeji. Ɓe wondi hattirde e wondugol, ɓe wondi ɓe tentini. Ɓe wi si woni tun aya ari ɓe, la yu'minunna biha, wallahi ɓe gomɗinay mo. Qul, wi'u, innamal ayatu, tabiti wondema ayaji ɗen inda Allah, ko ka Allah ɗe woni. Ɗum ko juuɗe Allah woni. Si o yiɗi waɗugol, o waɗa. Si o yiɗali, o acca ɗon. Na sabu o landama o waɗirta. Ko fi o yiɗi waɗugol, o waɗa. Himo waɗa hara o landaka. Isa alayhi salam ko Allah okkunomo kon wurnitugol mayɓe, na sabu ko Banu Israil en landi. Musa alayhi salam ko Allah okki mo kon duttugol du makko, na sabu Banu Israil en no landi. Allah yooɓi mo. O ardi e muɗum. O wi ko mi annabajo, ɓe wi honno mande maɗa nden, o wallin tuggol mo. Na kamɓe wi wattu ndu tuggol ma ɗo mboddi. Na kamɓe landino ɗo. Allah jonnu mo tun. Salih, ngelobo makko man, koye hoore landagol mba addirano. Ɓe wi ko annabajo, o wi a nde fetere ɗo yo ngelobo yalta ɗon joni, joni, joni. Allah yalti non ngelobo ma. Ɓen no ɓe landi. Ɓeeɗa landaki, fof mum Allah addi. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam no okka mandeji sifa ɗin. Sahaba ɓen ɓe maaki ñande ko ɓe ñaamude, ɓe jenti ko ñaamete on wiyata kon subhanallah. Nulaaɗo maaki no andi hayre wonde Makka nde hiwrotono ɓe atti ɗon nde annabaɓe. Ɓe wi ɓe andi ka nde woni ɗon ni fewndo ɓe maaki no on maako ɗon. Ñande goo Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, sahabajo nodduno ɓe ñaamete on ɗuuɗa. O defi ñaamete on, o nuli goɗɗo, o wiya, "Innana Nulaaɗo ɓe senodu e yimɓe seeɗa ɓe ni." Nulaaɗo ardi e jama molnaɗo. Ñande Ghazatul Ahzab, tawi woni balɗe jama o heɓa ko ñaama. Heege ngen waɗi haa woɓɓe ko kaaɗe haɓɓi ka dedi mum fiyo tedduɓe wawa darade. Nulaaɗo ardi e jama buy. O maapi haa anidi e hoore muɗum. Ay ko Nulaaɗo defimi, min ni ɓe senodu e seeɗa ɓe ni, ɓe moɓo e jama ɗo fof. Nulaaɗo naati ɓe jonni ɓe, ɓe ñaami haa haari, yahi. Wo maɓɓe kadi ari, ñaami haa haari, yahi. Wo maɓɓe kadi ari, ñaami haa haari, yahi, ñaami toon dillaaki. Ɗum fof ko mu'jizat ko Allah subhanahu wa ta'ala okki Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Idan, Allah okki Nulaaɗo sifa ɗum, ɗum ɗon fof noon na ko goɗɗo landi. Kamɓe ɗo noon ɓe landotono. Ɓe landino fello ngon safa wono kanŋe. Nulaaɗo tori Allah, Allah waɗ ɗum. Jibril ari wi Allah no woma waɗande ɗum. Kono si Allah waɗi ɗum, mo gomɗinali o, o halka e ɓe fof maɓɓe. Jon noon, suɓo waɗanede ɗum ɗon, e hoore ko jokki ɗum kon. Ma Allah acca ɓe ɗon, mo hoddiran tuubu, bo yewo tuubu e naata diina. Nulaaɗo maaki accu ɓe ɗon. Buy e ɓen nden ñande woodanoɓe naatno l'islam. Idan, Allah wi yeeto ɓe aya jeɗen ko juuɗe Allah ɗum woni. So yiɗi o adda, so yiɗali o acca ɗon. Wa ma yush'irukum, ko honɗum humpitata on? Woɓɓe wi ɗo ko e gomɗinɓe ɓen woni ko wona e wolanede. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam e gomɗinɓe ɓen. Nulaaɗo no rerɗuno ɓe gomɗin. Sahaba ɓen tigi no rerɗuno e heferaɓe. Fof gomɗin, fof woni ka l'islam. Sabu ɓen heferaɓe few nden ñande ko enɗam maɓɓe tun. Oɗo ko ɓiɗɗo bappa, oɗa ɗo ko ɓiɗɗo yaye, oɗa no hawti pati na, ma no hawti mama soro. Ko suudu woturu, Quraysh fof ko suudu woturu. Idan, gomɗinnoɓe ɓen, Allah holli ɗum gonga kan. Ɓe yelinoɓe ɓe yimɓe maɓɓe ɗo naatu tawta ɓe ka gonga. Ɓe fof ɓe wona e nema ka adda ɗo, ɓe tummodiri e nema on, ka aljanna ñande darngal. Idan ɓe fof ɓe rerɗuno. Allah no rentindir rerɗendi e maɓɓe, nder rerɗande e maɓɓe. Himo yewtude ɓe non. O wi, "Wa ma yush'irukum", no wayi wasi ɓe yelino yo Allah addu mande nde ɓe gomɗinirta sabu mum. Allah kañum no andi ɗum, no renti ɗum e maɓɓe, sabu Allah no renti kon nder ga. Allah wi, "Wa ma yush'irukum", ko honɗum humpitata on? Ɗon woni darorde e jannge ngo. Ko honɗum andinte on wondema si ɗum waɗi ɓe gomɗinay? O timmindir aya on e on janngin ɗon ko innaha, hamza wona annaha. Innaha tabitino ko woni, idha ja'at, si mande ngari, la yu'minuna, ɓe gomɗinta. Ɗo ko maana go, firo go. E firo goo, wa ma yush'irukum, ko e kuffaar en fewtinaa, kamɓe lanndi ɓen. Yani wi'uɓe, wa ma yush'irukum, ko honɗum humpiti on, wonde si nden maande lanndi ɗon arii, on gomɗinay? Ɗon kadi yewtere nden darii ɗon. Nde ƴettitaa, innaha idha ja'at la yu'minun, humpitugol ɓe. Awa annde wondema si on dalil maande ko lanndi ɗon arii, aaya mo lanndi ɗon arii, ɓe gomɗintaa. Tayyib. Ɗo ko ala qira'atil kasri bil hamza. E qira'a ɗin mon ko on mo jogiɗen ka mulanda ɗo. Wa ma yush'irukum annaha idha ja'at la yu'minun. Ɗo, la on, ɓe wi'i mo wona o nafi, wona o riiwuɗo. Ko la wi'eteeɗo laamu sila, laamu tun jogindireeɗo yewtere. Ɓe wi'i, wa ma yush'irukum, ko honno humpitata on, anndinta on, annaha, wondema si woni aaya on, idha ja'at, o ari, la yu'minuna, ɓe gomɗinay. Ay, la yu'minun, ɓe gomɗinay. Honno humpiti on wondema si maande nden ari, ɓe gomɗinay? Alaa hay huunde ko humpiti on ɗum. Sabu ɗe aayeeji Alqur'aan ɗo, ɗe onon gomɗinirɗon sabu muɗum no yoni kala neɗɗo jebbiliiɗo ko gomɗinira. Ko ɗum ka Suratul Ankabut, Allah wi, "Wa qalu lawla ya'tina bi ayatin min rabbi, bi ayatin min rabbi. Qul innamal ayatu inda Allah, wa innama ana nadhirun mubin." O wi, "Awalam yakfihim." E yonaali ɓe, "Anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim." Wondema min tippini nde deftere nde no jannge e maɓɓe. Ɗum ɗo yonaali ɓe ko ɓe gomɗinira ɗe aayeeje ɗo. Nanɗo ɗe ɗo wo faami ɗe, wallahi o yi'ay goonga kan. Luttino honno o jebbilanto ka goonga o jaɓa, ka o jokka e mbeleeɗe makko e tuuyooji makko e ko seytaan fitanta mo o salo. Idan, Allah wi, "Wa ma yush'irukum," ko honno humpitata on, anndinta on, fellintininta on, annaha, wondema no aaya on mo lanndi ɗon on, mo ɓe lanndi on, idha ja'at, si woni o ari, la yu'minuna, ɓe gomɗinay. Hay e huunde alaa ko humpiti ɓe, alaa ko humpita ɓe ɗum. Alaa, ɓe alaa dalil muɗum. Idan ko wi'ugol haray, waɗee doy, taw rerɗu fii yo aayeeje aru haa feƴƴita. Sabu aayeeje ɗen si ɗe arii, ko hasi kon haray hiɗe wondi e condition. Tentinii si woni ɗe lannda, ɗe ardi sabu lanndeede. Haray ɗe wondi e condition, ɗe wondi e charte. So wonii non ko ɗe yowondiri kon e muɗum, yani ɓe gomɗinaali ɗe, charte jokkuɗo ɗum ɗon on waɗete ko ɗo woni halkugol ɓe bonna fii maɓɓe. Ko sabu salagol gomɗingol attinooɓe lanndagol aayeeje ɗen, Allah acciri addugol ɗe. Allah wi, "Wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kadhaba biha al awwalun." Haɗaali men nde men nulirta nulaaɓe ɓen wondude e aayeeje kaawaseeji, si wonaa sabu attinooɓe ɓen fenniino aayeeje ɗen. Ko sabu fennugol ɓe woni sunna, si woni ɓe lanndike, aaya on ari ɓe fennay, Allah subhanahu wa ta'ala on acciri sabu ɗum addugol aayeeje ɗen fii ɓe lanndike. Tawi jooni hay so jonnay maande, kaawesaaji so jonnay annabaajo, o jonnay mo tun, wano o jonni non Rasul sallam ɗiɗi jantiɗen, wano o jonniri ni Muusa e Isa e ɗiɗi jantiɗen. "Wa nuqallibu af'idatahum." Allah wi, si woni non kadi le maande nden ari, aaya mo ɓe lanndi on ari, si woni e hoore, si woni o ari, "wa nuqallibu," men waylitay, "af'idatahum," ɓerɗe maɓɓe ɗen, "wa absarahum," e gite maɓɓe ɗen. Ɓe ronka yi'ude goonga kan fahin. Jooni ɓe noddaama e Islam, ɓe jaɓaali, ɓe inni ko maa huunde kaari waɗa. Allah wi hara on huunde kaari ko ɓe lanndi ɗum, o waɗan ɓe. Hay ɓerɗe ɗen yi'i fewti e mum, o waylitay ɗe. O lettira ɓe salingol ɗe. Ɓernde neɗɗo ko e juuɗe Allah on. Allah, Nulaaɗo maaki ɗum no hakkunde kolli Allah ɗiɗi. O yiltindiray ɗum wano o faalira. Idan o wi o lettiray ɓe waylitugol ɓerɗe maɓɓe ɗen, ka ɓe sikkunoo ɗon ɓe yi'ay, ɓe ronka yi'ude. O waylita gite maɓɓe ɗen, ka ɓe sikkunoo ɗon ɓe yi'ay, ɓe ronka yi'ude. Fii on nun, o wi, "Kama lam yu'minu bihi," wano ɓe ronkinirnoo, wano ɓe ronkirnoo non gomɗingol e Nulaaɗo on e diina makko kan, awwala marratin, ka adannde laawol. Sabu ko ɓe salinoo kon gomɗinde, si naa bee tun ɓe addane maande, si maande nden ari, Allah waylitay ɓe ɓerɗe ɗen, waylita ɓe gite ɗen, ɓe yi'ataa goonga ka ɓe wonnoo e ɗaɓɓude kan, ɓe lutta fahin wonugol keeferaaɓe. O wi, "Wa nadharuhum," men acca ɓe, men tertoo ɓe, "fi tughyanihim," e majjere maɓɓe nden, e bewre maɓɓe nden, e ya'mahuna, hiɓe weema, hiɓe majja e nder ɗum, ko goonga ni, ka wonaa goonga. Taw si ɗum ko goonga? A, ɗum naa goonga ni. He, ndaaraale ɗum no nande goonga. A, ɗum naa goonga. Ɓe wona e ɗum ɗo. Ya'mahuna, ay yataraddadun. Hiɓe weema, hiɓe rutti ruttinno, ɓe yaha koyngal yeeso, koyngal ɓaawo. Hiɓe ñiiɓi ɗon e hoore keferankaaku maɓɓe. Walaw annana, ka hollugol wondema gomɗinal ngal ko juuɗe Allah woni. so okkiima o yiɗiima. Na fii a yi'i ɗum ɗo ma a nani ɗum ɗa. Allah wi, "Walaw annana nazzalna," hara menen men tippin, "ilayhim," e maɓɓe, "almalaikatu," malaykaaɓe ɓen. Ko wi'ugol ɓe on ndema terte lanndagol maande. Jaɓe goonga kan gomɗinon. Maande ko lanndi ɗo woosi ɗum waɗaama. Si Allah muuyanaali on gomɗinal, on gomɗinta. Ko ɗum aya woni e wi'ude. O linti noon yogaaji e ɗi ɓe lanndi. O wi, "Walaw annana," hara menen men, "nazzalna," men tippin, "ilayhim," e maɓɓe, "almalaikata," malaykaaɓe ɓen. Wono ɓe wiiri noon, "Aw ta'tiyana billahi wal malaikati qabila." Suratul Isra, ɓe wi men gomɗinta, haa waɗa ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Haa ɓe wi'oyi, haa addana men Allah, adda malaykaaɓe ɓen, men yi'indira, men fewtondira yeeso e yeeso, face à face. Ɓe wi nokku goo, no Allah fillori noon e maɓɓe, "Wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana lawla unzila alayna almalaikatu aw nara rabbana." Haɗi malaykaaɓe ɓen tippine amen. "Lawla unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nadhira." Hay malaykaajo arda e o, o wonda e makko, ɓe wona waajotooɓe. Idan ɓe lanndi ɗum. Allah wi, "Hara men waɗan ɓe ɗum." "Wa kallamahumul mawta." Ɓe malaykaaɓe, ɓe ara, ɓe wi'a, "Muhammadu o ko goonga addi ko Allah nuli mo gomɗine." Na argol tun kadi. "Wa kallamahumul mawta." Mayɓe ɓen immintina. Wi'i ɓe, "Muhammadu o ko goonga noddi e mum gomɗine." "Wa hasharna alayhim," men immintini, men mooɓi, "kulla shay'in," e hoore maɓɓe kala huunde nde ɓe lanndi, "qubulan," hay sina nde ɓe lanndi, kala ko woodaa ko. Hara si ɓe feƴƴude, si ko leggal, si ko waafi, si ko geenal, si ko hayre, si ko ndiyan, si ko kullum, kala ko ɓe hawri e mum, hara wi'ay ɓe Muhammadu on ko goonga. "Wa hasharna alayhim kulla shay'in qubula." Men mooɓi e hoore maɓɓe kala huunde. Ɓe fewtondiri e muɗum, ɓe yi'indiri e mum. Nden huunde wi'i ɓe, "Gomɗinee Muhammadu on ko goonga, o itti immorde ka Allah." O wi, "Hara men waɗan ɓe ɗum ɗo fow." "Ma kanu li yu'minu." Ndaare, wona aw, aw, wona ɗum ɗo, ma ɗum ɗa, ma ɗum ɗa. Ko hara malaykaaɓe ɓen tippina, mayɓe ɓen immintina. Kala ko woodaa ko mooɓa e hoore maɓɓe, ɗi fow ɗi hawtondiri. Ɗi noddi ɓe yo ɓe gomɗin Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Allah wi, "Ma kanu," ɓe laataaki, "li yu'minu," nde ɓe gomɗinta, "illa an yasha Allah," si wonaa si Allah yiɗi. Torki Allah yo Allah yiɗen en gomɗinal. Si wonaa Allah yiɗu, kala ko waɗa, neɗɗo o gomɗinta. Si taw no wakkilaare neɗɗo, no wona sabu, nani no okka neɗɗo gomɗinal, Abu Talib naatayno l'islam. On o gomɗinayno. Sabu on, Nulaaɗo ko woni waɗaali o ko ko waawata kon, tagugol iman on ka ɓernde makko. Non toon Nulaaɗo waɗaali. Nulaaɗo yewno haa wi'i mo, "Ko an yo bappa wondu konngol gootol, mi wennjiroya ngol yeeso Allah." O ari o tawi bappa makko nawnaare nden tiiɗi, wayi wa si mayde nden ari. O wi, "Bappa, wondu konngol gootol, wi'u la ilaha illallah, ɗum tun mi ɗaɓɓirma." On non hannde kadi o tanƴinoraaka julde, o tanƴinoraaka dewal hay fuu, o maayi woni. Nulaaɗo maaki, "Wowlu ngol ɗo tun konngol, la ilaha illallah." Sabu himo qirri noon Nulaaɗo sallam ko Nulaaɗo. Himo anndi Nulaaɗo na fenaande woni, ko goonga. Yo qirru tun hay huunde haanaaka reweede si wonaa Allah. Nulaaɗo maaki, "Wowlu ngol konngol ɗo." Taban wowlugol ngol, ko taw hara himo fiɓi, na wowlugol tun. Ɓe maaki, "Wowlu ngol, mi pooɗondiro e Allah sabu maaɗa, sabu ngol konngol ɗon, mi wennjo e Allah, mi tefane haa naata aljanna." O wi, "Min ko e diina Abdul Muttalib kam mi woni." O maayi e hoore ɗum ɗon. Ko ɗum keefeero fof kanko ɓuroyta hoyfude leɗɗe. Nulaaɗo maaki, pette yiite ɗen waɗete kala e teppe makko, hara nganndi no fata. Wal iyadu billah. Allah wi, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinna Allaha yahdi man yasha." A fewnata on mo yiɗɗa, a waawata, a wata tagude gomɗinal ngal. Ko Allah fewnata on mo yiɗani peewal, mo yiɗi yo feewu. Torki Allah yo Allah yiɗan en peewal, yo Allah ñinnu en e ɗum. Allah wi nokku goo, "Walaw anna Qur'anan suyyirat bihil jibalu." Hara men tippin e ɓe Alqur'aanaare ruuyiniraande pelle ɗen. Hara so nde janngaama pelle ɗen fof wiraya. Hakke ko fii mayre mawni battinta. "Aw qutti'at bihil ardu," maa nde taccitira leydi ndin. "Aw kullima bihil mawta," maa nde yewtira mayɓe ɓen. Allah wi, hara ko ɗum men waɗi, ɓe gomɗinta, si wonaa Allah yiɗan ɓe gomɗinal. Ko ɗum o wi, "Bal lillahi al-amru jami'a." O wi, accitorde fiyaake on fof ko e juuɗe Allah woni. Gomɗinal ko Allah okkata. Majjere kadi e keeferankaaku ko Allah jarriboto, ko Allah jarriborta. Torki Allah wota jarribor en majjere. Torki Allah okku en peewal. O wi, ɓe gomɗinta si wonaa Allah o yiɗu. "Walakinna," kono ko woni, "aktharahum," Ko ɗuuɗi kon e maɓɓe, ko ɓuri ɗuuɗude kon e maɓɓe, yajhaluuna, ko yimɓe majjuɓe, ko yimɓe ɓe anndaa, ko yimɓe wonduɓe e majjere. Ko ɗum neɗɗo, ko ko wiyetee majjere, taw wernu ɗum, ɗum ko masiibo non, ɗum ko poson non, ɗum ko virus bonɗo non, ɗum no ɓuri cancer. Ko ko wiyetee majjere. Ko ɗum defete yeddugol goonga, ka tawata hara hay paykun toso kun, kun hakkille mum fendaaki taw, kañum no qirre goonga tawa an mo duuɓi 40, 50, hattuɗo e tagu tere ma fof timmi, tawa an a yiyataa kan goonga ɗon yedda majjere nden. Neɗɗo ta jaɓu wernugol majjere, wakkilo jannga ka diina, faama diina Allah kan. Hittina fii ko ɓuri himmude kon tawhiid on. Hittina fii ko ɓuri himmude kon tawhiid on. Etoɗaa faama ɗum. Sabu so a rewi Allah ko raɓɓiɗi o, ko raɓɓiɗi, si ko e hoore tawhiid, inchallah, haray e jam. Kono ko rewɗaa Allah o, ko rewɗaa Allah, si ko e hoore hiɗa sirkorde nder ton, hay huunde haray alaa e waɗde. Ko meere, haray a jilli foññe, foññe colli. Ɗum ƴettete ñaame, ñaametaake. Foññe hal toso fanɗu kalni, kal ɗuuɗaa hay seeɗa si no laaɓi, nafay goɗɗum. Kono si jilli e foññe colli, kono ɗum no waɗte, a hokkitee ɗum. Ko noon wayi wa golle mo anndaa tawhiid, golle mo anndaa fii wootiningol Allah, fii laɓɓinangol Allah, no wayi wa ngal misal ngal waɗɗen ɗo. A taway Allah e hino golle, e hino tuundi no jilli nder ton, tuundi ndi Allah subhanahu wa taala waawataa ƴettudude e golle maa ɗen. Honno o sakkitorta ko wi'gol jogo ton ko anndi? Si Allah memanoyaali ma, hombo memanoyte? A maraa yoɓoyoowo ma. Idan wakkiloɗen janngen. Wakkiloɗen janngen. E hoore soobe, janngiren fii ittugol majjere, janngiren fii rewugol Allah dewal laaɓungal. Woɗɗitoɗen ko wiyetee majjere kon. Wa kadhalika, ko wano ni, wano honno, no ɓe añirmaa ni, no ɓe aybinirte ni, no ɓe wikkormaa ni, no ɓe faaliraa warugol ma ni. Ko wano ni, ja'alna, men waɗirani, li kulli nabiyyin, kala annabaajo, aduwwan, gaño. Shayatina al insi, immorde e seytaneeji yimɓe ɓen, wal jinni, e seytaneeji jinnaaji ɗin. O aya ɗo kan no jeyaa e ayatu tasliya, ayaje fowtini Nulaaɗo sallam, foygintini ɓe, rowtiri ɓe dongal wonnongal e hoore maɓɓe. Sabu hari no aanini ɓe ko ɓe yimɓe maɓɓe añi ɓe ko. Sabu hiɓe noddi e goonga, sabu ko ɓe noddi e tawhiid. Allah noon no wiide mo, hey, ɗum na e ma fuɗɗi. Ɗum fuɗɗinoke atti ɓen. Kala annabaajo men nunno ko e ngol laawol ɗo o rewi. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablik. Wi'antaake ma si wonaa ko tawata wi'ananooma nulaaɓe attinooɓe ma. Ko fenoowo, ko hiitotooɗo, ko yimoowo, ko feetuɗo, ko tindi yimɓe ɓaawo ɗo o woni men e janngande. Alaa, ɗi konnguɗi ɗon fow ɗi wi'ananooma attinooɓe ɓen kadi. Idan na e ma fuɗɗi goy, ko e laawol woɓɓe wonɗaa e rewde. Wano o wi'ir non nokku goo, "Wa in yukaddibuka faqad kuddiba rusulun min qablik. Wa in yukaddibu faqad kaddabat qablahum qawmu Nuhin wa Adun wa Thamud. Wa in tukaddibu faqad kaddaba umamun min qablikum." Aayeeje ɗen no ɗuuɗi holluɗe wondema si woni on fenni, wonde fewtini e kamɓe e feraaɓe. Si on fenni o, na e mon fuɗɗi, juha. Ko e laawol maamaaɓe mon ka keferankaaku wonɗon e rewde. Wonde fewtini e Nulaaɗo. Si woni ɓe fenniima, ma wi'e si ɓe fenni, ma si woni a fennaama, wonaa woni ko fuɗɗoraa. Woɓɓe goo rewino e ɗum, an kadi ko e ɗum wonɗaa e rewde. O aaya ɗo no wayi waɗa ɗen non. O wi, "Wa kadhalika, ko wano ni no ɓee ɗoo añirmaa ni, ja'alna, men waɗirani, li kulli nabiyyin, kala annabaajo, aduwwan, gaño." Allah wi ko kanko waɗi. O waɗiraali ɗum, yani, yiɗe shar'i. Allah taban, sinaa ko yiɗi waɗata. Ko hoore himo yiɗi yo waɗu si ɗum waɗa. Yiɗe ɗen non wonaa shar'i, ko yiɗe qadari. No yiɗɗen non naane. O hoddiri ɗum ɗon e hoore annabaaɓe makko ɓen, o jarribori ɓe heɓugol ayɓe. No o jarribori non Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɓen ayɓe, ko e seytaneeji ɗin, ko seytaneeji ɗin. Ɗin seytaneeji goo ino ton ko yimɓe, goo ino ton ko jinna. Nulaaɗo wi'no Abu Dhar ñande goo, ɓay yo Abu Dhar, in sino mooloɗaa Allah e seytaneeji yimɓe ɓen e jinnaaji ɗin. Abu Dhar wi, Nulaaɗo, hino e yimɓe ɓen seytaneeji? Nulaaɗo maaki, hii, a nanaali aaya on? Ɓe addani mo aaya ɗo. Seytaneeji no heewi to e yimɓe ɓen. Kala nodduɗo ma e bone, ko seytaan. Kala haɗuɗo ma, sakkiɗo ma e moƴƴere, on ton ɗa yaade ka juulirde. A yaaki totto ɗum, juulen ɗo. Hara nannganto hay fof so woni. Ko golle seytan non. Golle seytan non. On ɗon non ko tosoki ɗin non, si ko njaniɗi nge, dotto ɗum, sa hawti ka suuɗa juula e kikiɗe. Ay, hawtindira. On ton ɗa yaade, o faala yaade umra. Jel ɗum kutete. Kute hunde kaari. Sa ƴettuno ɗon saako ɗiɗo maaro nelduɗa kaari en, kaari en ɗa ara ya waɗi moƴƴere, a bonnal ɗi mbuɗɗo fof. Seytan, seytan wonɗa yeddude muɗum. Kala sakkiɗo ma e moƴƴere, ko seytan. Seytan kala ko murti yalti e juuɗe, ko ɗum wiyete seytan. Ɗum no e yimɓe ɓen, no e jinnaji ɗin. Allah wi, ɓen ayɓe annaba ɓen, ko e seytaneji yimɓe ɓen, e seytaneji jinnaji ɗin. Ɓe ɗon on ɓe waɗi coalition, ɓe waɗi union. O wi, "Yuhi ba'duhum", hino wahina, yani hino wowlana, hino yewta, yoga maɓɓe ila ba'din e yoga, zukhrufal qawli, konngol cuɗangol, ghururan, e hoore janfa, e hoore hoɗo. Ɗayne. Jokke men tun, nana non men, en hersindiroyta. Ñande darngal, tawɗo no ittiri ɓaawo amen, o naata e aljanna, o tefana ka gorol makko 80, ka dewol makko 80, gooto be ɓen ɗon tefana 80, ɗum naɓe ɗon capanɗe, capanɗe, sa ƴetti machine a tappi ɗo haa ñande mayɗa watande ko njeɗɗo. Konngol cuɗangol hoɗo e janfa. Mo be no yiɗi o naato aljanna, muusidal mum fof naata. Heɓaɓe eɓe heɓa ka taw, e heɓanoɓe tawi maayi. Ka. Isan mo innima ɓe ɗo fof naata e aljanna. Ɗum ko konngol cuɗangol mo. Kono ko fenande woni, Allah wi ghururan, hoɗo e janfa. Hoɗo e janfa. A jangi wirdu kaarijo, a mari baraji hasaba nangal. Zukhrufal qawli ghurura. Ɗum kadi no heewi tef e ko an, e no wona, e ko wona wiyeede ko Allah subhanahu wa ta'ala on yo rewire. Ko misa tun wonɗen e waɗde. Allah wi yoga e maɓɓe no wahina e yoga, konngol cuɗangol, kono koye sabu janfa e hoɗo. Walaw sha'a rabbuka, si tawno joomi ma yiɗi, yiɗe koddoruye, ma fa'aluhu, ɓe waɗatano ɗum. Tawno Allah yiɗi no wota ɗum wonu, waɗatano. Kono o ñaawi, o hoddiri yo ɗum wonu, o yiɗi yo laato. E hoore himo añi ɗum shar'an. Ma neɗɗo o eto o faama, yiɗe Allah ɗen, qadaran e shar'an, o sendira ɗum. Non na ɗum o heɓa toujours problème e ayeje goo, e nassuji goo. Allah subhanahu wa ta'ala o waɗata ka tagore makka ɗo, tagore makko ɗo, tagore gole ala, kanko je tagore nde. Waɗata ɗo so wona hunde nde o yiɗi yo waɗu. Yiɗugol ngol wonde ko no fire awa fi no famiren, ñaawugol, hoddirgol. Na yiɗugol weltorgol. Yiɗugol weltorgol ngol ko yiɗe shar'i ɗen, ɗum non ko ko moƴƴi kon tun Allah yiɗi weltori. Ɗum non na be tun waɗa, goɗɗo e mum waɗa, goɗɗo e mum watta. Kono ko yiɗi kon yiɗe hoddirgol, ɗum ɗon obligatoirement feere ala, feccere feere ala ko ma waɗa. Ko o yiɗali kon kadi yo waɗu, yiɗe on koddori wawata wonde hay honɗum nde waɗi. Allah wi, "Walaw sha'a rabbuka", si tawno joomi maɗa yiɗino, yiɗe koddoruye, ma fa'aluhu, ɓe waɗatano ɗum. Fadarhum, terto ɓe, wa ma yaftaruna, kamɓe e ko ɓe fefindoto, e ko ɓe sincata, ɓe baka e diina Allah kan, hiɓe wahiyindira hakkundeji maɓɓe, bid'aji e shirkuji e munkaratji. En tawa Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah famin en konde jangude. Kano manki hay goto ne. Wali tasqa, hiɓe, ko ɓe wahyinta ɗo hakkundeji maɓɓe, konnguɗi cuɗaaɗi e hoore hoɗo, wali tasqa e fii haa ooño, yiilo, liiƴo, fewtita, ilayhi e ɗin konnguɗi meereeji, af'idatu alladhina, ɓerɗe ɓen, la yu'minuna, ɓe gomɗina, bil akhirati, darngal ngal. Ko ɓe wahyinta ɗon, ɓe cuɗa, ɓe labina, ɓe wolindirana hakkundeji maɓɓe, ɓe egga nder ton, ko fii haa fewta ɗum, liiƴo e ɗum, ɓen tawɓe ɓerɗe muɗum ɗen gomɗina e darngal ngal laakhara o. Wal yardahu, ɓe weltora ɗum. Ha menen, ɓe wi men dey, mo yewtiri ɓaawo maɓɓe, hara ko hunde kaare, hunde kaare, alhamdulillah rabbil alamin, Allah walli men, men naati e muɗum. Hara hiɓe weltori ɗum. Wal yaqtarifu, e fii haa ɓe faggito, ma hum muqtarifuna, kon ko hiɓe e faggitaade. Yani yo ɓe e haa ɓe golla, kon ko ɓe woni e gollude e muɗum. Haa non ɓe tawo e Allah, Allah subhanahu wa ta'ala non yoɓa ɓe njoddi ndi ɓe habbanoki. Wa bada lahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun. Nden ñande ɓe yaha ɓe tawo e Allah, hiɓe waɗi golleji, golleji dewe buy, hiɓe juuli, hiɓe hoori, hiɓe itti zakka, hiɓe hajji ko ɗuuɗi. Kono na Allah wonano e waɗaneede, na laɓɓinana ɗum Allah. No toon wonanooɗo e waɗaneede on, ma wonanooɓe e waɗaneede ɓen. Ɓe rewaynoo ɓe no toon seeku ɓen, waliya ɓen, ceernooɓe maɓɓe ɓen. Nden ñande noon ɓe hewta ɗon, ɓe tawa moƴƴere e huunde alaa. Allah wi, "Wa qadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnahu haba'an mansura." Golleeji maɓɓe ɗi ɓe golli fof, Allah wi ɓe tawa ɗum fof muncaama, waɗaama henndu, ruuyinaama. Nden ñande ɓe ara ɗon, ɓe tawataa hay huunde, ɓe tawa boneeji tun e ko naadata ɓe yiite jahannama. Wa bada lahum, feeñana ɓe ɗon, min Allahi, immorde Allah, ma lam yakunu yahtasibun, kon ko ɓe laatinoo ɓe habbitaaki, ɓe tanƴinanooki. En toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faamin en diina meɗen kan. Yo Allah hollu en goonga kan, o jokkina en. Yo Allah anndin en meere on, o tertina en. Yo Allah laɓɓinan en finde meɗen nden. Yo okku en tawhid timmuɗo, laaɓuɗo. O okka en gomɗinal timmungal, o wurna en e hoore sunna. O pooɗa balɗe meɗen, o arsika en golleeji ɗuuɗuɗi, laaɓuɗi, jaɓaaɗi. O yaafo bakkatuuji meɗen, o naada en aljanna, enen e mawɓe meɗen, e karamokooɓe meɗen, e denndaangal julɓe ɓen fof. Wa ja'alu, ɓe waɗani, lillahi, Allah, shuraka al jinna, kafidiɓɓe immorde e jinnaaji ɗin, wa khalaqahum, tawi noon le e hino ko kanko woni ko tagi ɓe. Wa kharaqu lahu, ɓe waɗani mo banina, ɓiɓɓe worɓe, wa banatin, e ɓiɓɓe rewɓe, bi ghayri ilmin, ko aldaa e ganndal. Subhanahu, senaade o woodani mo, wa ta'ala, o toowi, o woɗɗitike, amma yasifuna, kon ko ɓe sifotoo. Badi'u samawati, ko kanko woni ko sinki tagu kammuuli ɗin, wal ardi, e leydi ndin. Anna yakunu lahu waladun, ko honno laatoranta o ɓiɗɗo? Wa lam takun lahu sahiba, laatanaaki mo toode sonnaajo. Wa khalaqa kulla shay'in, o tagi kala huunde. Wa huwa, kanko Allah, bi kulli shay'in, wonande kala huunde, alimun, ko o annduɗo. Dhalikum, o mo jantanaɗon ɗo fii muɗum, Allahu, kanko woni Allah, rabbukum, joomiraawo mooɗon on. La ilaha illa huwa, reweteeɗo o alaa si wonaa kanko. Khaliqu kulli shay'in, ko kanko woni ko tagi kala huunde. Fa'buduhu, kori rewee mo. Wa huwa, kanko Allah, ala kulli shay'in, e dow kala huunde, wakilun, ko o fawtiiɗo. La tudrikuhu al absaru, huɓindataako mo gite ɗen. Wa huwa yudriku al absara, kanko noon himo huɓindi gite ɗen. Wa huwa al latifu, ko kanko woni on newiiɗo, al khabiru, on humpitiiɗo. Qad ja'akum, gomɗii arii on, basairu, dalilji, min rabbikum, immorde ka Joomi mooɗon. Faman absara, kala wo on yi'uɗo, fali nafsihi, ko wonande wonki makko kin o yi'ani. Wa man amiya, kala wo on munɗuɗo, fa alayha, ko e hoore makko ɗum kadi ruttoto. Wa ma ana alaykum, wonaali lan min e hoore mooɗon, bi hafidin, ko mi reenuɗo on, aynuɗo on. Wa kadhalika, ko wano ni, nusarrifu al ayati, men feññinirta, men laɓɓina aayeeje ɗen. Wa liyaqulu, e haa ɓe wi'a, darasta, a janngu ɗum. Wa linubayyinahu, e haa men feññina ɗum, li qawmin ya'lamuna, wonande yimɓe ɓe hino anndi goonga. Ittabi ma uhiya ilayka, jokku ko wahyinaa kon e maaɗa, min rabbika, immorde ka Joomi maaɗa. La ilaha, reweteeɗo wo alaa ka goonga, illa huwa, si wonaa kanko. Wa a'rid, ɓurno tertoɗaa, anil mushrikina, shirkooɓe ɓen. Walaw sha Allahu, si tawno Allah yiɗi, yiɗe koddoruye, ma ashraku, ɓe shirkataano. Wa ma ja'alnaka alayhim, men waɗaali ma non e hoore maɓɓe, hafidan, aynuɗo ɓe. Wa ma anta alayhim, a wonaali e hoore maɓɓe, bi wakilin, ko a fawtiiɗo. Wala tasubbu, wota on yennu, alladhina, ɓen, yad'una, ɓe hiɓe rewa, min dunillahi, ko wonaa Allah, fa yasubbu Allaha, haa ɓe yenna Allah, adwan, e hoore jaggitere, bi ghayri ilmin, ko aldaa e ganndal. Kadhalika, ko wano ni, zayyanna, men cuɗirani, li kulli ummatin, kala mofte, amalahum, golle maɓɓe ɗen. Summa, refti, ila rabbihim, ka Joomi maɓɓe, marji'uhum, woni ruttorde maɓɓe nden. Fa yunabbi'uhum, o humpita ɓe, bima kanu ya'maluna, kon ko ɓe laatinoo hiɓe golla. Wa aqsamu, ɓe wondiri, billahi, Allah, jahda aymanihim, hattirde e wondooje maɓɓe. La in ja'athum, si tun woni arii ɓe, ayatun, aya, la yu'minunna biha, ɓe gomɗinay mo. Qul, wi'u, innamal ayatu, tabitino ayaje ɗen, inda Allahi, ka Allah woni. Wa ma yush'irukum, ko honɗum humpiti on, ko honɗum humpiti on, annaha, wondema no aya on, idha ja'at, si o ari, la yu'minuna, ɓe gomɗinay. Wa nuqallibu, men waylita, af'idatahum, ɓerɗe maɓɓe ɗen. Wa nuqallibu, men yiila, af'idatahum, ɓerɗe maɓɓe ɗen. Ɗiɗo ɗiɗi ko ti woli ono selli. Wa absarahum, e gite maɓɓe ɗen, kama lam yu'minu bihi, wano ɓe salori non gomɗingol ɗum, awwala marratin, ka adande laawol. Wa nadharuhum, men terto ɓe, fi tughyanihim, e majjere maɓɓe nden, bewre maɓɓe nden, ya'mahuna, hiɓe weema, hiɓe majja. Walaw annana, hara menen, nazzalna, men tippinno, ilayhim, e maɓɓe, almalaikata, malaika ɓen, wa kallamahumul mawta, wowlidi e maɓɓe mayɓe ɓen, wa hasharna alayhim, men immintini e maɓɓe, kulla shay'in, kala huunde, qubulan, ɓe fewtondiri e muɗum, ɓe yi'indiri e muɗum, ma kanu, ɓe laataaki, li yu'minu, nde ɓe gomɗinta, illa an yasha Allah, si wonaa nde Allah on yiɗi. Walakinna aktharahum, kono ko woni ɓurɓurde e maɓɓe kon, yajhaluna, ko yimɓe majjuɓe. Wa kadhalika, ko wano ni, ja'alna, men waɗi, li kulli nabiyyin, wonande kala annabiijo, aduwwan, gaño, shayatina al insi, immorde e seytaneeji yimɓe ɓe, wal jinni, e jinnaaji ɗin. Yuhi ba'duhum, hino wahyina yoga maɓɓe, ila ba'din, faade e yoga, zukhrufal qawli, konngol cuɗaangol, ghururan, e hoore janfa e hodo. Walaw sha'a rabbuka, si tawno joomi maaɗa yiɗi, ma fa'aluhu, ɓe waɗataano ɗum. Fadharhum, tarto ɓe, ma yaftaruna, kamɓe e ko ɓe fefindotoo. Walitasgha, ko fii haa fewtita, ilayhi, e ɗum, af'idatu alladhina, ɓerɗe ɓen, la yu'minuna, ɓe gomɗinaa, bil akhirati, laakhara on, waliyardawhu, e haa ɓe weltora ɗum, waliyaqtarifu, yo ɓe waɗu, ma hum muqtarifuna, kon ko hiɓe waɗa, yo ɓe gollu kon ko hiɓe golla. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Naam. Eyi, ko gootum. Mashi'a kawniya e mashi'a qadariya ko gootum, kañum ɗiɗo. Ɗo ma yush'irukum annaha idha ja'at la yu'minun. Wiɗen laamu on, himo wona ala babiha, yani e ko o annda kon, ko o woowa kon. La on ko lin nafi, ko riiwugol. Ko ɗum woni ko anndira, ko ɗum woni ko o lolliri. Himo wona noon laamu sila, laamu jogindirayɗo. Hara wona riiwugol woni golle makko ɗen. Allah wi, "La uqsimu bi hadha al balad, la uqsimu bi yawmi al qiyama, fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi inna la qadirun, inna la qadirun, fala uqsimu bi mawaqi'in nujum." Ɗi laamuji ɗo fof wona riiwuɗi. Ay, fala uqsimu, la uqsimu, miɗo wondira. E konngol goo, e konngol goo hiɗi waɗa riiwuɗi, wano ardeten ɗo ni. E konngol goo no wi'a ton, haanano nde mi wondirta, kono miɗo wondira. Ɗiɗi jantiɗen ɗa fof, ɗiɗo konngol ɗiɗi no wola e muɗum. E ɗo kadi ko wano noon, laamu on himo wona riiwuɗo. Annaha idha ja'at la yu'minun. Kono, wa ma yush'irukum, ko honɗum anndinta on wondema ɓe gomɗinay? Ɗon haray ɗum ɗon no ñoggaa nder ɗon. Wona monta ɗum, kono maana no sooma ɗon. Annaha, tabiti wondema, kono no waɗa ko qira'at bil kasra. Innaha, tabiti wondema, idha ja'at, si aya on ari, la yu'minuna, ɓe gomɗinta. Ɗo ko nafi alal asli. Ma ɗum wona annaha idha ja'at la yu'minun, ay la yu'minun. Honno humpitata on wondema si aya on ari, ɓe gomɗinay? Ɗiɗo konngol ɗiɗi no hiɗi sembi. Nanda si faami.